Tablay no mbaddan tampere no ɗum alhamdulillah no mbaddane aduna wallahi no wonda seydi tan haaju ko haaju Allah neɗɗo yahat tan koye hoddiro Allah en jabri Allah mata ko ni Allah hoddirno woni fof no yarata min no nanmi ɗum de wi tension o libam ɗeɗo balɗe fof komi leliɗo ɗum ɗon waɗi nde cumirmi nde mbimi alay saago mi ara ha ɗo jiyodiren duwodiren ko ndenduɗen ko eyyi Kajar an ko an duwante an ko an duwante saabu minen inde tan min jogui hen kono ko an jibini saabu ɗo nde takko aremane woni cukalel tukuset ha hande tolni yettiɗo hane yiiɗe hane reese fof ko an ɗum noon minen kay ko minen poti duwanadema minen duwa mbaɗami min batti ɗum e maɗa kono noon yo Allah windane baraji lamani aɗa ñamani ɓoye hakkude men yoɓaka yo pelle ma jawtini soraɗi oɗo juuɗi hani yaha kay maɗa aduna de ko ɗum tan woni hen ni tan yaa tan mboɗomi ara aduna welani wallahi takko mi woddoyno yam no fewi ay ñande no garan ɗon mo nde ɗo ha jaaɗon oɗon jamma mi danaki ha weeti wallahi ne woodi saabu ko konko woni jewtuguelam konko waɗata hunde foof wallahi rugui noon ne duwanomon no fewi kañum ne ɗeɗo balɗe foof wonane jaam ñande foof ko nodduɗo minute foof ko nodduɗo minute foof te somo nodɗo wawɗa hay haalde saabu bojji ndeysan ko noon esque noon de yo Allah windanmo baraji kankone ko jaaɗo ko mi yii ko ɓii ko fooɗo makko foof wallahi jabren Allah tan jabren Allah Kajar jabren Allah eyi ala ko mbawɗa hen haydara sa woyi kadi wawi addane ko ɓuuri ɗum musde ala ko mbawɗa hen jabren Allah ko Allah rokkuno en nawi jabren Allah tan so nawino enne ala ko mbawɗen hen en nonni waɗanen jaam waɗanen jaam waddu jaam waddu jaam Bab. Bab. Baba where? Where? Huh? Where? Jod. Bam where? Mar musan mau ko kame wana yam ummi tan. Jirim kalna kam holko musan ma e galle. Parce que bojju ngoyta di mbiɗani wona bojju mere. Aba. Holko mbaɗaɗa? Holko mettuma? Huh? Holko mettuma? Heyam? Holko mettuma e galle? Woto suudam baba halnam? Holko mbaɗaɗa? Huh? Baba min sa waɗi ni mi jahat de. Holko musuma? Sa aɗa woy? Baba min mbimam ni nani kala ko musuma dañ baraji haalnam mi safro ɗum soɓeɗa haal kadi ne baba soɓeɗa haaldema jaabam jaabam
wal gonal ma Diallo welani jom mu jooɗoɗa ɗo fiiɗa lelde sama hay goto ala galle gon kay gon ne wodi ɗum ɗo ballitoroɗo hoɓɓe an ɗum ko tampere koy to Aissata woni Aissata nan nder la tottum won nder kanko ne gila fen le waɗi hande kanko no yaltata o mon tan ɗo e suudu mi ronki mi haali hami tampi mi ronki yo yalta ronkama yo yalta suudu ndu o yama sa yeehi mbajoɗamo kadi seeɗa sa yeehi no tottoramo tottormo tan tottor Aissata fof gotum an woni Aissata woni an Seydi Sall ɓe wona ni de jinnuɗen wona ni jinnuɗen de kono noon Allah ko hoddiri fof ko ɗum yalla yimɗane baraji e Souleymane Diaw tan kirani nen ko bammo woyata jom anda ko bamma woyata ala gonka ma e galle he no gonirɗani woni ko welañum mais min no wonirimi e gallo nen bojji bamma jiiɗa jom min komi naɗɗo e nder suudu goymi ha tampumi ɓe meeɗa yidde jiya gonɗam aɗa rewe o debbo o ruugi mo ndewɗa a ñamata a yarata a ɓuftotako a ñantotako hay goto anda ko nandata an est ce que ɗum ko jame ma artir hakkille ma ganda ko jatata e bande an aduna ma ko ni tan keɓoɗa nanguide ɗum rugi suudu ma rugi jardin o rugi galle o fof ko rugi min hay sa ƴeewani ƴeewa e bamma sellani harma wojede goɗɗo woje bamma cellal makko no selliri gattira hakkille ma o toppitoɗa bamma ha Allah rokkamo jaam Aissata massa Seydi Awa massa kadi ko neldaka Aissata muñ muñ Seydi Awa muñ ko noon neɗɗo yahat tan koye hoddiroji te kadi neɗɗo kala ko woni saatu mum tan noon yarata kono en jabriri Allah enen ndendi sunare o massa Seydi Awa massa yoni bamma ko so andino ɗum ɗo so natni hen bii ko ɗo wattinta aɗa andi o watta ɗum kono noon innama aade ne humpana gueɗe mum foof muñoyayo hen muñ kajja hono muñirami kajja ko goto bajjo joginomi aduna kajja Ablaye tooñi kam tooñi Allah tooñi kam Ablaye tooñi Allah tooñi kam Aissata woto wi noon
konko so andino so nanni hen takko makko ko do wattinta o watta ɗum o yaaruno hen tan ko moƴƴere oto wi noon woto addu hen kadi hay haala gooto sabu aɗa andi ka Ablaye no way joni kam o suusa wiide haydara joni kam kala ko mbiɗamo a ɓeydoto tan wardemo gacce konko ɗo joni e hoore makko o natti fewde wonno mbaɗirta tan hay konko a gañanmo min ɗon holto dañami hannde ɓiɗɗo e aduna duuɓi hannde joguimi ɗi duuɓi hannde joguimi ɗi holto dañami ɓiɗɗo e adunam kajja wasi tan ko min kajja wasi tan ko min oto paami kajja oto kuccumi hol fo oto kuccumi hol fo oto paami mi yiyani mi nanani sona gotilam bajjil waɗeni joom bamma sellani nani hay min o kaldoɓe mam sellani te an aɗa andi ñawam aɗa andi aussi safaram kajji ɗum mi wayi no mbaynomi so yiɗi noon wayi no mbaynomi il faut ummi koyam arta yam nden ma yiitu joom mo gandunoɗa o ko itte yam ko heew doole nen mbeɗa woƴa rugide wona min waɗɗume yam Allah waɗɗume yam te ala ko mbawmi hen mbeɗen ma jaggiram kangaɗo ma jaggiram ɓoccode kono haydara hen mo wondani ummi koyam heew doole eyi jabru Allah tan koddiro dogotako ɗum fof koye koddiɗoji neɗɗo no tagade kala ko woni saatu mum adimo ko jibinede tinno tan tinno muña te julɗo jabat Allah so Allah fayima e ma ɗum ɗo ko muusi woni tan koye jewtidade jeyaɗo mum muñ kajja ko saati koddiraɗo kono ko saati mo ganduɗa hoorema pewjanaɗo saabu neɗɗo huccite ma wima yiiɗa wota nanam baba mi yiiɗa wota nana mi yiiɗa porsaɓe ha gaddana ɗum nde ɗo caɗele hande hoto kuccumi hoto paami holto paami en Aissata ɗumno Allah woto wi noon ka Ablaye so andino so nanni hen takko ko ɗo wattinta o watta ɗum kono ko hoddiro dogotako o yaruneo hen tan ko moƴƴere ha oɗo hoddiro tawimo hen ten ɗum ɗo foof ko golle Allah te julɗo jabat Allah kala ko fawema andu ko Allah fawema innama aade wawa fawde ɗum neɗɗo mayde ko muusi fof noon ne wawi kono ko mayde kam ko jom baɗe bawde o tan fawa ɗum aade jabri ɗum saabi Allah inela ɗum te ka julɗo kala ko miijiɗa aɗa haala wi astafurlah joom amata wawa pudurugi amata wona gorko tigi noon wawata nangude wawata woppude an aɗa sange rugi tan mbiya oppata ay ko nandata an jooma ɓuftata tekke moƴƴi a ɓownata hay goto anda ko nandata ha te heɗomi haalanma gueɗel noon joom so ɓaade mbeɗe wuuri mbeɗe wonde fittandam a meeɗata resdude e adu non mbimi ko mbimami ko ɗum waɗata tan ko mbeɗe wuuri mbeɗe yaɓɓa koynam e dow leydi a restata rugi an nene min ni taw tan mbeɗe wuuri e dow leydi mi resta goɗɗum wona rugi wona gonga a feni Allah fennima mi wawa res goɗɗum wona rugi jiɗimi Allah ƴetti rugi waɗɗum e nder ɓerdam nde
min ƴetta rugi mbaɗi ɗum e nder ɓerdam goɗɗo ƴetta rugi waɗɗum e nder ɓerdam Allah waɗɗum e nder ɓerdam ko mbawimi hen neni jiɗami mi yaltinmomo min jaltireno mom mi wawa a etoto ndax rugi tan wona ɗo e debbo an ɓe poɗɗa resde keewi rugi goto wona ɗo debbo min mi yiyat goɗɗum wona rugi neni ɓe poɗɗa resde keewi hoɓen ina mbayno leydi haaldam goto ha jiɗa sa yiɗi tan mi yilodoma goppa rugi ɗum donkimi neni mi ronki yidde goɗɗum wona rugi la ilaha illallah mi ronki yidde goɗɗum wona rugi neni il faut an ballami ko jam an ko jam arema neni an ko gonduɗa haydar wondani la ilaha illallah ka Ablaye woto wi ɗum haydara kala ko mbiɗamo o dow saaha kam a gañan mo saabu foof ko sababu o rewri koye jungo makko neɗɗo ala so wona ɓiyum noon te neɗɗo añata ko jibini mataw ko ni Allah hoddirno jabren ɗum Allah muñ goppa bojji ɗi moƴƴani e jaaɗo o sa miijima tan jettu kurus ma duwonoɗa biye massa ne muusi noon ne muusi ka jamba komi dañcata goto wi noon a mbiɗa andi mi dañcata e aduna mbasmi ko komi dañcata e aduna kajja Allah ko jogui ko gasani Allah kala ko hatma wonko moftanma tinno goppa bojji maɗi bojji ɗi moƴƴani e jaaɗo o mbeɗa andi mami ñalluɗo ha kikiɗe tan mi rutto nda mballitoro ɗon hoɓɓe innu Allah Aissata innu Allah wona yi bamma wona yi o yihino mbaɗɗa hunde fof pour yitudemo gilal woni suka aɗa yiiɗi yiide bamma donkuɗa yiide mbaɗɗa feere joom ha jiituɗa bamma o arte galle joni noon ko min keɓorɗa wasde yo Allah hokku en no muñori ɗen Ablaye ene muusi de kono noon ko fawre Allah ko Allah fawe jeyaɗo mum ala ko wawi hen nde Allah hokkata en nde waynaki en somo nawtene kadi ko waynta ko en ɗum noon en ƴeftat gueɗe ɗe foof pawten e juuɗe Allah muñiren ɗum sibu Allah ganden so Allah hokkima so nawi jettira ɗum Allah a anda holi sababu Allah hokkuno mamu
a annda kadi holi sababu Allah nawti mo ɗum ɗon noon tawde ɗiɗo sababuji ɗiɗi fof ala hen ko ganduɗa muñira sibu Allah ɗo helnoɗo Allah ene wawi lomtindandemo ko ɓuuri ɗum ene muusi noon tawde ko gotel Allah hokkunoma Allah itti guel nawi ene muusi de kala mo wiyani mo ene muusi funtima haalani gonga ko yo Allah hokku en no muñori ɗen yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah harnumo aljanna yo juuɗe moƴƴe jaɓɓomo en ɓoy sakkanademo e duwanademo yaaformo Allah ene laa ɗum yo oto caggal makko finnirmo oto yeeso makko finniren oto yeeso makko finniren de yaaformo Allah yo Allah hokku en noon ɓerɗe no muñori ɗen te muñiren sibu Allah muñiren sibu Allah muusi Ablaye yoyam kala mo wiyanimo ene muusi haalnanimo gonga ay ɗum ɗo wadde famuma ɗum tan ko ɓernde ma wonno koko mbinomi ko ka moƴƴo ka kaaray siro kala ko neɗɗo waɗanma sinno ko sago ma waɗana ɗum ko ɓuuri an ni ga a yiiɗa hay goto waɗanma jiɗɗa tan ko waɗande ko ñamande nde ñamlanoɗa jiɗɗa yobde jobdi ndi ɓurti ñamande nde ñamlanoɗa jiɗɗa yobde jobdi ndi ɓurti te mi winomo an hay goto a fotani yobde ñamande an hankay poɗɗa ko yoɓede ñamande ndax kala baɗanɗomo taw a waɗani ɗum ko ɓuuri ɗum Allah hoddiri mbaɗa kono salli gawlo ni ala salli gawlo wona gawlo ñagotoɗo noon par ce que o waɗante folde janggo so arema kokkama par la force par ce que kala baɗanaɗo folde yoɓat hande hay goto wona gawlo hay goto gawlo ma tan ko baɗanɗomo ɓe joɗiɗa fof kalanama koko haal pulaar en mbiyata ko ɓe mbi neɗɗo yannetake yettetake tawde Amadou min noon a betti kam no feewi sabu min cikkatnomi sa ari hannde ko haala kadi gaddantami haaldemi konnguli muusɗi kono a ɓeydima bonnude ɓerdam artir hakkille ma ko yeehi ko wona ko an jeyi ko ene ɗiɗum ndendi en haalni noon mbiman ɓiɗɗo mboɗo joguemi gueɗal eyyi ko gonga kono noon mataw minne ko ndimagam tan e yinnode yobde ñamade tan nannimi hen kono wallahi ɓiyam o woytinoma ɗum kono ko ni Allah hoddiri e kadi en jabri Allah mi weltanimama kadi no feewi min cikkanomi koyngal gongal gardata hannde kono Allah ko moƴƴo ene annene yo Allah windane baraji amin ya rabbi yo nde ñamade ɓooy hakkude men yoɓa yo pelle ma jawtinisiraji Amadou hakkude meɗen hakkude men no tiiɗi hakkude men wona mere bonnata ɗum wona ko ala ittata ko woodi Allah jarama a jarama sohnajo o mona nder kay si jarama seydi sar jarama Allah windane baraji amin esked wallahi so ndin sono woodi min sa ari tigi mais ko noon Allah hoddiri tan kono minne ko ñamani tan jinnomi yobde de tan a jarama bandiraɓe on beltanama aɗa ñaagui Allah duwaw uddit ɓernde mami walluma aɗa yiɗi weltinde Allah hokkuma beelam e dow dewgal aɗa yiɗi weltinde Allah holluma lawol ɓatto kerem walla lekki amour e harmonie aɗa yiɗi Allah weltina jinnaɓe ma aɗa yiɗi Allah weltina liggey ma aɗa yiɗi Allah ɓeyda arsugo ma ɓatto kerem walla lekki lumière et réussite aɗa yiɗi Allah safra ɓandu ma aɗa yiɗi Allah ittanma gite e kununde ɓatto kerem walla lekki mauvaise langue aɗa ronki joɗade liggey aɗa ronki jogade kaalise juuɗe ma aɗa ronki joɗade dewgal ɓatto kerem walla lekki la main du mal aɗa yiɗi toppitade sukaɓe ma ɓatto soin privé ko wawi wonde foof téléphone numéro gonɗo less o kalaneɗa hol soin ɗo joni ɓuuri moƴƴude ma on calminama te on jarama no fewi